chotu mami jagudo daldo dan teuniti dai kodo fo galo mufia maudo gonyido sukotonyo ode ngure pele jikoji kai ko nyende fo waire don tawte don sabudo ko kalekal dilmi liji on non ko dil kewdo kalis il faut jogoda téléphone ma téléphone mo non mi yidan nuddem ko hen say kirdo ligne gas a wadan préfère nannam ligne godo ligne mo nannam euro gas mam nannene ligne way appel uji ma ko tay mi dama nannande ligne appel uji ma gagnane mi hewe téléphone am an fada tan min mom not man fada perma e yo sam noddima après kalden to ka fa nandi de don to ko hankali no gallo ala go min jindali ala go min darali ma min badando man badando grand place do kono non ko wo no ko sime dawi nini me faw ataya mi fawi barada mi yali cerno modi ala mi naati mi yalte sundu nen tawana ne taro nar loto njaltu mi nyami lawol nyen wala o wona kunta holon kunta kolon kundan cerno mam nodde ye sehilam kunta nayi hakkille ma o de anda o boy sirat o go sehilam o wona kunta ala an armi hala ma il faut mi yilano ma kalmaji de anani ke kunta agression non wayni ay agression sa waɗama agressé kala mo jiiɗa sikat ko on no wonno agressé omo njehen tout njehen o wona kunta won neɗɗo way min mam jodde kunta an ibrahima min mi joddata koye kunta jamais de la vie njehen jaranata a soodi warga o kale kalido Diallo kasuji waɗi rokki kay siw hari ko nana mi haali ukketo nder nana si ukkitike nder moƴƴa non oɗon won ataya na ko doy leel noon gila joɗɗen ɗo ha hande o waɗi ɗum laabi tati aɗa men ukkitike ko ha ɗon nani hande noon eɗa andi kasuji kono mi watta Sénégali laagide Sénégali laagide ida andi Guinée Sénégal ay anga weɗa frontiére on kerango hakkude eɗani ko ɗum woni ɗo bidonji bidon ɗum hollama leyninooɗi jam hakkude Sénégal e Guinée ne heewi wutta bidon tum naata lagine naata Guinée laɗa bidon tum naata Sénégal awa Sénégali ƴettu Guinée kon lagine Guinée kon Diallo ataya weñi min de cikkannomi a wawata cikkannomi ka ɓoccode jooɗi tan hayla Zeyna wallahi an wawi ɗo joni kay gasi monta ɗo defdata an tan defatata ceerno mon on to gunta woni Diallo saliraka ma nawe sikatar de ceerno moɗo hay fof nangala an a sikku min mi feetu walla no wodi goɗɗum ko nangelan ceerno moɗo an boni ceerno moɗo ko an jaasi ceerno moɗo si tawi miɗo ndaara neɗɗo bonɗo tun ko haa ko an woni koyeral ngol an kam Diallo kaltani ceerno moɗo sikkuɗa min ko watta ko a sikku min komi pay ko a sikku komi pay ko comment ko watta ko fof mi anda ceerno moɗo honno wawɗa waɗde ɗum ɗo ene waɗa dil an e kunta ƴew Diallo mbaɗa moole Allah de mbaɗa moole Allah a nani min mam wadde dile kunta an hay sida haala mbiɗa andi ka tiriya an ko hono waɗirɗa ɗum ɗo wona jam men noon enen ɗiɗo ɓooyata
boyata ɓayri hannde konko ko waɗɗa kon ceerno mum ko waɗɗa ko fota waɗɗa ɗum ummotane ceerno mum ko ɗum waɗmami hayda waɗanan dil ko hollum mbatmami hollum mbatmami ceerno mum min jettata mbuudi an an ko muudi ma tan yeehi walla ko muudi men enen ɗiɗo ko ay pus yahaade an e kunta min miɗo anndi kunta koy han go naatuno galle min rentimo mi daarima miɗo anndi oɗo ko kunta kabiɗo mino makko maddi ko dir min teyi min min teyi eyyi kono noon min noon min laawol an ala hen an teyi waɗu ko faalda kono hakkunde e allah mbuudi ande a jonnata hakkunde men Allah mi jonnata 20 000 francs o si a jonnata no yomi ñaamu landal mimi 20 000 francs som jonnima yom ñaam suukar awa gasi min ɓurma bondenede fof ama bonanedi an waɗi kam way an ka neɗɗo bonɗo ka neɗɗo jasɗo an kalisma nawe kalisam nawe mbiya a fenay way kalisma nawaka kalisma nawaka sa wi kam a fenay mi fiyede komin waɗi koy min joddide komi andi ko mbuudi an yaltay e ni e ne sina ɗum hande si allahu law jaɓi si kaaluti tippiɗo hande komi haala makko waɗɗa ko fof e ɓaawa makko ya fof e ɓaawa makko e yenade kalna gasi min mi lijjitanima gasi sa haali mbiya ay ko diri a waɗat ɗo kalisma nawe kalisam nawe accu kalisam nawe hay kalisma goɗɗo nawaka wona gonga an ka tiri ane tekkema kew sa wawa ñamde gaz o addunaɗam gaz o nder to jew ayan diallo gonɗa ko bondenede min won waɗ ɗum min baɗɗo sey puyɗo seyi sowas ɗum fof ko boyo mbaɗanno mo gila mbaɗo fooɗamo o sali darade o sali yaade gandumi mo heptin boyo momno ɗum min cange ligguey o yarata ni o faami way min haydara min kam naɓaɗa en ɗo ɓe tawa kam e oɗo galle Diallo pular makko laaɓani pular makko ɓe jawta ɗum famde min ɓuuri ɗum laaɓde ɗemgal fof pewniɗiɗey goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo sukkotoñowo kono mi wirumami ko noon yaari kono ɗum ɗon min ko mettilan hen ko fof kalɗo haalen tun gonga gujjo komi andi e gujjo reway ga miir diwo jippo waɗa doyi ha jetta ko kon walla tawma ida jooɗi o waɗa feere ha o naata dungo e poos ma o jetta kono gujjo no ara e dama galle fugga konkon min wiye ko hombo o inni ceerno moodi udditu damal ngal o innaali Diallo de ko inde ceerno moodi o haali ceerno moodi udditu damal ngal waɗɗo ɗum ɗon naati landi men kaalisi en plus mi miiji kadi mi ndaari honno o waɗi ha o andi an a alaaɗo o ari ɗum kadi ko point gujjo wawa andude sine ɗo wala alaaɗo goma tigi o ari joni noon ɗum ɗon fof si yaari ni min ita andi ceerno moodi sikki mi faamaali kono mi faami dil o ko dil o waɗi ɗum ɗon noon ko a ara to mi haalande ko ɗum ɗo mettilan noon ha kaalidu haaldu e ceerno moodi sina ɗum noon bone waɗay dey ay Diallo Allah jarama a jarama ay ceerno moodi noon kanko kama koko gasi oɗo saaha par ce que noon turu c'est trop ay ko dokkuma e galle noon fuɗɗo ɓurtude te an no mbaɗɗa ni neɗɗo moƴƴo ni waɗata citoyen moƴƴo ni waɗata mais imagine toi gujjo so naatino ɗo an tawi aɗa jogitari a wadde makko a warimo e galle on ɗon kiri min holto kaalo yanmi ɗum seeɗa noon mi waɗa kiri te aussi ceerno moodi nde arata ɗo nde ɗum fof alano hen yo ar o wonira ɗo saabu Allah e nelaɗo toro noon c'est toro kala nde mbimi mboɗo ƴetta décision mi miijo mi miccino mi wiya ko garɗo ko esam kono ɗum noon ɓurti te aussi holno dañiri hakkille ƴettude ɗeɗo peeje o wiyama wadda ɗum e gujjo pour nanu ɗum e nam wona ɗum wiyete neɗɗo a ñamlo ɗum ɓuɓri o yomma nangue ko ɗum kanko waɗi de min noon eyi kono noon min kadi mi haalane tum da wawi waɗde e extérieur de kono si on naatali ɗum extérieur mi waɗa intérieur o holɗum woni no woodi komin andi koy min komi pulla Fuuta dey min ida wawi wan ɓurde doole ida wawi lan wawude kono noon hakkude Allah simi imminima ala ayi Diallo sabu Allah Diallo haala ka yotta he toon min mi haalni mon wona goho wona ɗiɗi min wimon haala mystique min mi mi fiɓay bisimillahi mi fiɓa simi gayni tun haɗa mi gayni Diallo nam a nanani ko kalmi ko haala piiɓi
e lohi e aya mi yiɗa ɗum nande e galle he yo accu ɗum ko haajam ɗum ko probléme am par ce que ko galle mo waɗi gasi an ko mbaɗɗa ko Allah jarama citoyen moƴƴo ni waɗata neɗɗo so a wona e galle a yii diluji ni pawe walla ko wona lawol nane e galle a noddata joom galle kartoɗa ɗum ko ɗum mi waɗi ko heddi ko noon ko hakkude min e ceerno Mody gasi ko ƴettete ko komin ƴettata ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi gasi kono kala ko fate banggal kam sernaɓe e ko wayi noon yalto hen a jarama Allah jarama galle o kam non social gasi mi waɗata ɗon joni wallan e remboursement o remboursement hollo 20 000 an o 20 000 gujjo on jetti min 40 000 min 20 000 kanko 20 000 mais ɗum wona dokkal wonno gasi so gujjo nawi kay en jetti Allah kono noon kono aɗa wuuri a gañaki isra ma no lagine landi lam mbuuɗi ko ɗum min waɗno mi faala mbuuɗi ɗin joni lan jooɗi holno mi watta ɗum ɗo no foti wonno 25 000 après ndewa nder mi tottuma ko heddi ko honde tuma Diallo yahami ara joni Diallo yahami ara a ɓeyda ɗo men ni ceerno Mody o mi wayno min mi najat walla ko hollum non ɗum il faut mi ummo hen par ce que c'est trop quoi galle Kalidou galle Kalidou leli awe ɓe mbi aduna ɓooya yaade ɓooya yiide i ceerno Mody ene holla ko neɗɗo sérieux deka o wona neɗɗo o wona baaɗo aɗan yimɓe jonni mbaɗi faux pourquoi yimɓe ɓe jonni mbaɗi faux koɓe kalata ko eko bel ko ça fait deux aduna o joni ko noon deni te sa yimo cikkama ko neɗɗo correct ko neɗɗo killifaɗo taw ko fenade mere wone makko bammun jaarede betti kam to min de gollimi ko najji min tan najji bammu jag ko wala ngam hoore walla mel koye ma gadorto min mera bettima kam ko feewi sah min kolpindi nanoɗo kam mi fecciri jam wi ko an joɗoto ɗum naɗa wiyeto jinnaɗam gorko mbiyam ɗum ko tan o wawa wonde daranda daƴƴanam de an ala ko kalton ala ko mbawɗon haalde ɗo dokkuɗon jam fof noon jaggu ɗum ko kangaɗo min ko garmi ɗo e galle hay goto mum mi meeɗa wiide yettere mum wojji saha onon keɓoɗo e galle he pa ndiaye wini bamum jaari wini onon kaala kala tampuɗo ko goɗɗo onon jeftinima comme bal tansi wa noon a betti kam no feewi no jaggirnumami ni min cikanum ken gotum hay sa tawi no bamni waɗi ni warat neɗɗo de a foti wat ɗum défendre an saha ono ƴefto hallaji bonɗi ono ƴefton pawɗum ene jinnaɗam gorko mi haala noon ko mbiyat ko trop c'est trop jinnaɗo mi hokkani goto e mon noon ene manque ɗum ɗo e respect o kaaliɗo ɓurɗo kam tidde ɗo e galle o de kaaliɗo gadduɗomi ɗo e no on ɓuuri kam ɗo tidde so manqui respect jinnaɗo mi fawɗum e ƴeew mi fawɗum e ande gunnude jaw taw ala to heeɓi kam onon noon mbawɗon andude ko keɓoya ene yaha ene artanini mi wona ɓen yimɓe de komi gonɗo tan kono mi ɗana e taw mi haalni on noon changement waylogol aye bole puuji wi ante enen tewi ko bamma ko waɗi kalɗe so baywraka waɗama he goto haalta bolle puyɗe komin ayde ɗo gongani way fof ko pina walla mbasa finde o sam fou komin kaala ɗo komin kaali min gayni te min dutta ko en caggal bolle puyɗe mami cottumami jagguɗo ɗalɗo tan fewnitiɗey goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo sukotoñowo oɗe gure pele jikkoji tay ko ñande fo entre Diaye baba Diaye mbaɗa yawtuno kon ko nanmi koye suudu ma mi fotano nadde suudu ma anani way garmi andindema mi weltima e ma ndax ɓeɗo ɓe pota joɗade e galle o jaaɗi eɓe takka ka nguya anani alhamdoulillahi rabbil alamin noon ha mi dañi balluɗo kam wayde anani cikkannomi kam tooñe fiye neke mi natti wonde tooñe fiye Diallo noon ala jawiɗo mi sona Diallo
way non caggal an kama faami ko be takkuɓe kam nguya alhamdulillahi rabbil alamin ba ɓe gon ko ganda koye munen sabu haɓe gandi kam ko mbimi ɓe ko rek komi gonɗo kono mi ɗanay taw ha mbawi wiide mo hunde foof noon kono takkude neɗɗo nguyi ko jinnaɗam gorko ala ɗum hay kaalido mi hokkani ɗum ɗon ɗon hay kaalido hande gadduɗomi ɗo e noon holno waɗi holto manquirtema respect mi holna ɗum kañum woni mi holi on ɗum won lawol mi fawna ɗum place mum ɗum won lawol koye diwo noon yo ɓerde ma buu kala koɓe beela wiide ɓe mbiye kanta miyam mbima ka gujjonde ɓolla koɓe jagguɓe juuɗe ma ɗum kay mi hanniɓe koɓe nana baba ko annonnola baba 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 dewi hanki galle o memminima de jam ala e o galle de depuis hanki jamma komin memmini galle mbami inna ko a memmini galle de innani ko a memmini galle mais baba a yiyani mi hokkama passe dottoɗa Guinée par ce que baba jammonnoɗo ɗo no waada noon ni immoɗo tan change on baba ɗum welani de on yani ɗo mi hokkama passe dottoɗa Guinée jam asa e galle mi wona e jam par ce que min probléme mi yiiɗa mi landoma dalanda min komi hon ɗuma ka babe hen kono noon gasi hayso tawi ko ɗum biddo no añana koye biddo no añana baabe mum an ida añanila a haalani ha gayni accimi haala nani accimi yaltina ko woni ɗo ko nani accimi yaltina haala ma fof ko baaba jettu sac ma yaha anda noon goɗɗum siɓɓe am ɓe giɗa andi iɓe heewi ɗo tef boy no Garayof Mama Saliw no Sangal Kaamu nde jogi kam yaagoy ɗay no yaraka ɗo a yaari étage makko ngi ko ɗum mi wiye no hanki ɗo étage o mi sikki fandi ko neven a soroto ɗo naata suudu to sukunkun ni ferma ɗiɓɓa bouton inda 9 o naɓu ma 9 kisan immunity yalta tum tawayɗo ɗow ɓe ari ɓe sino mo holla ɓe jikkanmo joni anda jaay ande weede mi foti galle o tan way jiɗnomi nawde Diallo kaso anani way an kam caggal a faami alhamdoulillahi rabbil alamin min noon ɗo ha cour de la hee mi yiyani mi nanani ko kalis men minen ɗiɗo fof nawa Diallo yiɗi kam tokko kam mi yaari police yo gendarme yo tribunal yo kolas ala ko mbiman yawat hen haydar way an kay jooɗo jonde poof ko towi hayda min ɓi mamin lijjit ɗum ha lijjito koye do mi ari yaddugdineɗo goto walla ya wi ɗum ɗo hunde walla ya manque ɗum respect ko mbi ɓeɗam haaɓe hare nde hokkam hare nde min mami hare nde ha gasa taw an haalama yahani hen an oppidam e mabɓe rek mi yetti Allah jaari nambi pulaar wi gamo yiɗi ko poɓɓowo kay dañi poɓɓowo kaɓeteɗo yiɗi ko jingowo alhamdoulillahi rabbil alamin noon caggal ɓinguelam nene devant am alhamdoulillahi rabbil alamin an kay woni a waɗi walla waɗani an kay jot tan dara kam mbayano carte d'identité ni e jot tan kam toñan yeyam ɗum fof mami sood mi yetto nde e moƴƴani koɓe haasi dey onon ganda Diallo ɓennaɗaramaari sikke jomum yo fijje mon jalde mon tan on tagi ɗum wiide bamum ko gujjo hol jaɓowo wiyeɗe ɓi bamum ko gujjo ko ɗo ɓe tawata miɗo wawi yaade tongoy mi wonoyo tongoy baba mina anndi ɗum na fi mere tum woni mi adiga onon si mi tooñi onon fof surtout an e dow an ko ami wawi haalde si mi tooñaali kadi ande noon ɓe tooñiilan ceerno moodi waɗa ko waɗata ko hono fof o renta ɗum ɗo min mi yaha haa mi nannganamo hoore an ceerno moodi wujjalan mbuuɗi an din yaha waɗalan dil on anndigoy waɗa dil kanko mi annda ko kinta ko kinte
ɓe jattila mbuudi andi ɓe naɓi mbuudi andi aha joni noon ara e dow an min kadi noon baba accu ko waɗata ko honde tuma mi heɓata ƴan si tawi ko ɗum ɗon ɓurani on gasi min miɗo andi ko yiɗuɗa kon baba ko ɗum ɗum yiɗuɗa aha komi woni ɗo ko welalima baba wona min annangira alano baba an joni noon ko yiɗɗa kon mi faami ko ceerno moɗi nanguɗa baba jaggumo baba wona jaggumo wona ɗum si a faala hande taƴo hakkunde men ta innan tomi inne ha min ndaara feere nomi yaltira galle ɗen baba wona ɓangi toon haala ka min ko probléme woni mi faalaka ko ɗum waɗi mi noddima ɗo nder suudu mi halnima joni iɗa andi ko honɗum mi faala e balle galle ɗe memmini hay minen jaari joni ko wona noon o taw minen to salto o immini o holli minen jikkumo mo meeɗa minen hollude ɗum ko onon handi ɗum ko hakkunde mon ton onon handi kono iɗa andi joni ko honɗum mi ha faala est ce que an iɗa wawi lan wallude yandi saabi allah yalta hen yalta e haare ɗen mina wawi ke ko geeri on ko geeri an joni a accay an yalta soroɗa toon acca min mi geere wingin min e ceerno moodi baba geeri heƴan ɗo galle min naalima ya yalto hen a yalti hen ɗum ko goo ɗiɗi à partir d'aujourd'hui ta noddi tan fi ɗum ɗo nani baba mor allo waay merde waay hoto wiyam ceerno moodi aɗa tiiɗo hoore an kunta armi haala ma noon ibrahima faami fof dilo waɗi kalate e galle o waɗi kalate e galle o aɗa kam mi funtete joni aɗen ko jiɗi mamnude ɓaas jaha Fuuta an ƴew kunta ko woni a yahata Fuuta joni ko an waɗa choisir Fuuta tan walla kaso an waɗa ɗo sa heddima ɗo ka coketeɗo ndaɓe ɓiɓe nannat pelente maɓɓe eyyi mamnude ɓaas hirnu eyyi hoto liggi ɗum ɗon min hoto liggitam an liggito hoore ma tan koye nder galle o nodda ma mamnodde won dilloɗo sowa te dara in waɗ ɗum woppaɗo boyji wonɓe Dakar ɓe fof mi naate e nde ɓoccon ɗum kam mam liggi ɗum haydara tan darimi ɗo jaɓɓal mo jaɓɓumi o ɗo tan jaɓɓani wona min gujjo mba jaggande jungo makko ko lamba Diallo noon ha gaaka de galle Kalidou anga galle Kalidou uyo galle Kalidou anga galle Kalidou leli ae der galle Kalidou wopitake goto